Fuɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo jurmitooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni ena woodede o duniya. Weltaare TV, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo ngoni kala, jambaal ɗon renndooji men. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗali rumeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo. Aamde 11 siilo hitaande 2021. Ɓataake men ko faati e ganndal. Sawto ko musidɗo mon Sar Abdullahi Sar, gorko mo Ndulmaaji Demɓe, Ndulmaaji Funeeɓe, Ɓokki Sabbundu, Wudduru haa to Tiggere Yene, gorko mo fulɓe kala. To karallaagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba, gorko mo Lukseyba Gorgol, ene tawe e nder ngenndi leydi Mauritanie. Segene belɗo ko jinnaaɗo men woni Saada Hammadi Ifra Ba, gorko mo Kanele Kanareeje, ene tawe e nder leydi Senegal. Ɓataake men ko faati e ganndal, kono kadi eɗen mberti juuɗe faade joomi men, tagɗo men, biiɗo honni en hakkunde jeeri e waalo. Seeki leyɗeele, waɗi heen maaje belɗe e kaaɗɗe, funni leɗɗe kame puɗi, feŋi kaaƴe tiiɗɗe, woto en yirbidde e ndi leydi. Tagani en neemoraaɗi, ñaamete haa e ko ñaadorte e ko suɗorte kala. Neli e men nelaaɗo tedduɗo, biyaaɗo Muhammadu Rasulu, yettini en Qur'aanil Karim mo halla, enen kala njaɓɗen, ngonɗen juulɓe. En ñaagiima joomi men gooto deweteeɗo goɗɗo woodaani, nde Joomiraaɗo rokkata en ngel ɗo henna cukalel, cukalel men biyeteeɗo Jariyata Sow, jaanooɗo ɓeydoyde ganndal, oɗo sahaa gonɗo e yiileede nde Joomiraaɗo hollitta, taw kadi omo hisi, omo selli, haa wonana ɓerɗe ɓuuɓɗe enen kala e jinnaaɓe makko. Ɗum noon enen kala en ñaagiima Allah subhanahu wa taala nde Joomiraaɗo ittanta en nde ɗo henna fayre, o wattana en ɗum mbelema. Kala aamde eɗen keewi haalde ganndal, nde tawnoo fulɓe mbii puccu ndaɗo aduna o kala ko ganndal. Nde tawnoo mo nimsi wii mi janngaani, omo haala sahaa kala e WhatsApp. O wiya, "Njaafoɗaa de, mi yiyata binndi sabu mi janngaani. Min de mi janngaani." Kono Allah rokki mo o resi kadi o jannginaani. O wi o janngaani. O resi, o jibini, o jannginaani. Ten ɗo jooɗi kala omo yimtoo o janngaani. Nde tawnoo eɗen nganndi nimsude, ko nimsude ɗo waawi heɓɓitaade nimsa mum. Kono neɗɗo so nimsi heɓɓitaaki nimsa mum, o goonɗaay. Goonɗi ko nimsuɗo, o heɓɓitoo nimsa o, ɗoon ɗo heɓɓittoɗo kadi, e nimsa o wontana mo mbelema ngam nde o heɓɓiti nimsa o, nde o dañi heen fartaŋŋe. Nde tawnoo alaa diwɗo janngude, jaŋde noon ne yaaji, ne heewi fannuuji. Moni kala e fannu mo janngi o ko ceerno. Moni kala e fannu mo janngi o ko ceernaajo, ko tugneteeɗo e fannu mum. So tawi ka jannguɗo deftere Allah nde, haa mbawɗa ka ceernaajo, aɗa tugne e oɗon fannu. Aɗa janngina, aɗa loowa ganndal. So tawi njannguɗa ko ɗemɗe aduna, haa neɗɗo waawa humtude haaju mum, ka ceernaajo e oɗon fannu. So tawi njannguɗa ko meccal haa mbawɗa, aɗa humta heen haajuji ma e haajuji jenen, ka ceernaajo oɗon fannu. Firti noon, neɗɗo kala ko janngata yo waaw. Kadi neɗɗo yo dañ tan ko waawi e nguurndam mum, ɓuri bonde ko waasde waawde haydara. Haydara alaa ko mbaawmi. Haydara alaa ko mbaawmi. Neɗɗo yo dañ ko waawi. Waawde nde noon ko ekkaade addata ɗum, nduttoɗa mbadda heen kadi jaŋde mbele ɓura ŋarɗude. Nde tawno en mbaɗi hur, kono hur men o pop ko jawdi aduna tan ɗaɓɓeten. Heewɓe e men dañiindi, kono ndonki fandinde ndi. Hannde holno foti, ɓayde ko Pulaar kaalanmi, holno foti ɓiɗɗo pullo jaltunooɗo ngenndi mum, yaaɓani Afrique, yaaɓani Europe, yaaɓani Asie, yaaɓani Amérique, hono foti milliarduji o dañi ɗi perdi e junngo makko? O rutto wiya ko dabare walla ko hoddiralla alaa. Te tawno hade ma dañde jawdi, hay sa dañi jawdi, ko ma njanngaano ndi mardete. Sa dañi pinal, ko ma njanngaano ngal mardete. Sa dañi ganndal, ko ma njanngaano ngal mardete. Hay diine ma o, mo ndewata waktuji ma joyi ɗi, ko ma njannga hono mardata ɗi. Sabu hannde heewi e men jillondirooɓe tan, ne njuula tan, pafuj, pafuj, ne mbirda tan, pafuj, pafuj. Kono ngannda hay no mardirta njuulu mumen, dewal men Allah, sabu holɗum? Kala ko ndewɗa Allah nde cilminɗa, ngaynuɗa, ɓulla hen leydi. Sabu a annda holno mardata dewal Allah ngal. Aɗa asa, aɗa ubba, aɗa asa, aɗa ubba, aɗa asa, aɗa ubba. Yaajat kono luggitta. De men Allah hannde ko ɗon wayi. En ndewat Allah, eɗen ngulla hen leydi. Firti ko en njanngaani holno mardaten dewal Allah ngal haa ngal waasa bonde e juuɗe men. Ɗum waɗi so a ƴeewi, a ƴeewi hannde njimtortoɗen ɓuri en wonde juulɓe ko mawɓe men. Innitortoɗen ɓuri en hulde Allah ko mawɓe men. Innitortoɗen ɓuri en wonde annduɓe ko mawɓe men. Innitortoɗen ɓuri en wonde suusɓe ko mawɓe men. Enen ne, aduna yahata kene ɓeydo. To bannge leƴƴi goɗɗi kaalanmi, aduna maɓɓe yahata ko aɓe ɓeydo. Enen aduna men yaha eɗen usto. Joginooɗo jawdi ndariindi wona e ustaade. Hannde to bannge woɗeeɓe walla to bannge leƴƴi goɗɗi, joginooɓe hanki ne tawri bawmen ngona e ɓeydaade. Enen ngonen e ustaade. Baabam ne joginoo 200 nagge, mi ari jooni min jogiimi ko 100 nagge. Aɗa usto. Eɗen usto to bannge gannde, to bannge jaŋde. Jaŋde Qur'aana en ɓeydaaki, eɗen ngusto. Surtout ko en njanngaani, en njannginaani, en mbittaani. En njanngaani, en njannginaani, en mbittaani. Sabu so tawii haa hannde kala men koccuɗo micro waawaa haalde gonɗo yeeso mum o, haalata ko maayɗo o. Firti wonɗo peŋiɗen. Keddiɗen o, eɗen ñaanta koye men e ɗemɗe. Sabu moni kala so tafi tan yaltinta ko kaŋŋe. Gooto e men kala tafa mo yiɗi o. Tafa ceerno mum o, tafa neɗɗo mum o, tafa mo ñaamata e mum o, tafa mo yiɗi yo yimɓe tuugno e mum o. Taw ngannduɗaa so wittaama, tawetaake ɗoon ko tafaa ɗoon ko. Eɗen njogii hannde ɗen caɗeele. So tawi wonti hannde ko defte ballifaaɗe, hono minen mbinndunoo, ndallindiri woni dalillaaji, koye ɗiin peŋiɗen, koye ɗiin yeruuji kaaɗɗen, koye ɗoon peŋiɗen, dingire men pop ko ɗoon kaaɗi, tufɗe men, duɗe men, ndeke firti ko en ngonɗen ko ustaade. Geɗe men pop ne usto, remru men ne usto, ngaynaaka men ne usto, awa men ne usto, jaŋde men ne usto, pine men ne ngusto, culture men ne usto, dewle men ne usto, ɓesnguuji men ne ngusto, eɗen ngusto. Eɗen ngusto. Ndeke, en mbatta ɓeto, ƴeewen holko jeyi sababu nde ustaare. Caggal noon en njii wone duɗe hanki leƴƴi goɗɗi ƴoogannooɗi e men ene ɓeydo. Haa mbatten ñemmbude diine e maɓɓe, mbatten ñemmbude njimri e maɓɓe, mbatten ñemmbude ñaantule e maɓɓe, mbatten ñembude programme uji e maɓɓe. Ayi, kamɓe ɓe duttito e yoga e ndema, ha mbatten somade e maɓɓe, mbatten ñembude ɓe. Ɓe dutto e gaynaka kesa, ha ɓe mbatta yeyde en kosam e tew eɗen ñemba ɓe. Ayi, ɓe gadda awo heso, ha mbatten ñembude e maɓɓe, to hanki awo men hanki, ko awo ganduɗa yaadugo e pinal. Eɗen usto. Holko usti en? Alay sago goto e men kala ƴeewa e haqqille mum holko jeeyi sababu nde ustare. Sabu so tawi en mbi dañal e nder men, mo liggaki e gouvernement, wonani homme d'affaires mo jomiraɗo udditani, woni demude Allah uddi ɗum dañi, koko ɗanni. Koko ɗanni yehi. Yehi nanata haydara. Yehi tan naate ladde yehi, ngam yaadu, ngam yaaɓe yehi. O yehi hawyeti, omo wadda heen ƴoƴe e peeje haa woodi ko dañi. Ɓiɓɓe ɓe nana ngara, o jannginaani ɓe, ko dañata ko holno waɗirta haa wonta société. Mbele wasa bonde. O addi rewɓe ɓe, o takki sara makko. O sikki hanti aduna o feŋi tan koye ñamminde e yarnude e mahde e ñaantade e woyyo kaari. Kaari o heddi ne wutti ɗon haa Allah wutti jawdi ndi. Jawdi ndi iwi haa laaɓi, oɗo sahaa mo ngonɗen, sukaaɓe ngonti miskineeɓe, kanko yaama Allah tami fittandu makko, walla omo jooɗi omo laara, o natti jogaade haydara, sabu holko o jogino? O jogino ko boutique, ngaan saanga boutique aji keewaani ne marsa, soit ko jeere, omo yaha Chine, omo yaha Dubai, omo yaha Turquie, omo yaha partout, omo addoya marchandise uji. Hannde noon aduna o yulyultoniri, yimɓe mbatti ɗannaade, coodannoɗo e ma, watti yaade ɗanno soodan hoore mum ko ñaanti adda. Yimɓe kala pinani commerce, nde tawno commerce wona meccal. Moni pop ene waawi naatde heen. Nde ngarɗen e leyɗeele maɓɓe, tawɗen kamɓe ko ɓe ngona yimɓe njeeygu. Ngeden ɓe e sokkorde, arnoɓe dañi haa heewi, ndonki wadde société ji. Cikki ngal dañal ko duumi ngal wonata, teni ɓe njejjiti gooto maɓɓe kala jogii ɓiɓɓe nayo, ɓiɓɓe 10, rewɓe nayo, tato, nayo. Kadi galleeji keewɗi ne fawi dow hoore mum, yimɓe kala ne pawi mum. Ko ñamminta lewru ko kala, so calculama ne teddi. Ayi, o ronka jannginde ɓe sukaaɓe, mbele o waawa waɗande ɓe projet mawɗo, mo ɓe mbaawa toppitaade oɗo fannu, waawa dandude jawkal kala o dañigal, yaha ɓooya taaya haa laaɓa gasa. Gasa. Kono hannde so tawi a ƴeewi hannde ñalawma hanki o e nder jaaynde leydi France, Coco Chanel, ɗo nganndi, ko debbo duuɓi 50. O yalti aduna no foti duuɓi haa hannde ko acci ko ene huutore. Hannde tawa société gila tan 1700 e saha Cheikh Oumar El Fouti Tall en. Haa hannde taw ene feŋi e nder leyɗeele Europe. Haa hannde on société nana gollinma aan oɗo suka hannde jibinaɗo ɗo fiye maaje kaaɗɗe walla yehi haa Europe. Société gila 1700, 1800. Haa hannde société ɗin nana ndari, ene jokki golle mum, ene golla. Ɓeen wannoɓe ɗin société maayi maayi ko ɓooyi. Ɓiɓɓe mumen maayi, ɓiɓɓe ɓiɓɓe mumen maayi, hannde ko taanum amin gonɗo nde gollen ma. Taw aan taane gila 1700 o, omo jogino 6000 nagge. Ɓiyi ko ari heddude e 5000 nagge. Ɓiyi ko goɗɗo ari heddude e 3000 nagge. Goɗɗo ari heddude e 2000. Aan ngarɗa keddoɗa 100 nagge. Ɓiyi goɗɗo so ari taw ɗon nayi 20. Goɗɗo so ari wona miskin Allah na tawi gure. Ene ayna sardi. Walla ne garda société jenani. Walla ne garda demude galle jenani. Walla ne yelo. Walla ne ñaago. No kewɗen wadde hannde ni. Hannde moni kala ko ñaagotoɗo. A bono wutte ma tan, ɗo wakko aɗa yaha. Sa ari cérémonie, il faut dokkeɗa passe no kotirɗa. Kalɗo yimɓe nodda so ngari, a ŋañoto hoore ngam yiɗi dañde hunde. Ndeke firti ko jangde no moƴƴi. Janginen koye men, holno mardaten leydi men ndi ko gandal. Leydi men ndi ndi jogiɗen. Wondi e tettirede seeɗa seeɗa, gaynaka men ne hepte. Gese men ne keptire ngam kuuraji gaddaɗi, kontoraji gaddaɗi, awɗele gaddaɗe. ko safnata leydi adda, pap adda, gasoil uji mum gadda, so tawi a soñi keddoɗa e ñamale. Aɗa fiire on politique ƴoƴal. Ngam aɗa fonno wawde ƴoƴje, ƴoƴana ndi leydi janggandi. Enen kala ndenden mbaɗen société, mbawen yaltinde koye men eɗen caɗele. Maayo nan ɗon, ala haydara. En duttitima e liɗɗi ɗi en ganda, ware, waɗe e galasuji ko juuti, guitta haalis mo liggiɗa leyɗele goɗɗe, nelda galle ma dañi ndin mbarude seeɗa ñaama, tedi ngun lingu wontana ɓe bone. Eɗen gandi ko kalaten ko. To bangge kosameje ko noon, to bangge tebbude ko hande nokku ɓurɗo sadde kosam e nder aduna ko nokkuji ɗi fulɓe koƴi. Nokku ɓurɗo sadde kosam, teni kosam ene jiya e vitamine ɓurɗo moƴƴude e neɗɗo e kala ñamde. Ni gawri mum, ni kala ko wawi wadde kosam ene jiya e vitamine uji ɓurɗi moƴƴude e neɗɗo. Kono so tawi a ƴeewi hande kosam jarateɗam ɓuri sattude koto fulɓe goni. Sabu hande wonɗo pulagu woni, so tawi ɓirdugal jagam ɓiram ɓe jirodirat. Sabu kosam ala haydara, haydara, haydara ɓe ngala. Kala e maɓɓe jaaɗo soodoye seliya, sodata ko seliya ɓurɗo bonde e seliyajo woni gurguru o. Ndeke firti ko eɗen jogii caɗele mawɗe. Ɗen caɗele noon ko alay sago duttoɗen e koye men. A janngani, bamma janngani, bamma jibini jannginanima, an a jibini a jannginani, teni mbiya ka nimsuɗo gonɗani. Gonɗani ko alay sago noon toppirɗen koye men, ƴewtoɗen ko noddirɗen ko. Ko ɗum jeyi sababu heblo sukkaɓe Afrique dañi musalla ɓernde gila hitande 2020, gila hitande 2015, jaafoɗon, wi ko ngare mbaɗen cuuɗi, keblen sukkaɓe men, keblen ɓe e leydi men, keblen ɓe e maaje men, keblen ɓe e ndemaji men, keblen ɓe e gaynaka men, keblen ɓe e pine men, jogonɗen koye men fayida mo ene ɓamta en, mo ene nawra en yeeso. So tawi en jettaki ɗon, kala ko mbawɗen wadde ko zéro. Ko ɗum ɗo hen no woni ɗen gueɗe. Société suudu men SAS nde ari, yeehi ko ɓuri ɗum towde, wi moni kala en jogii ndimaagu yaltinde 1000 renda e goɗɗo e goɗɗo haa wona 20000, ɓe cooda action maɓɓe. Ay, wona société mo ene waawa uddidde gite men, janngina en to baŋnge heblooji jaajɗi, gila e ndema, haa e awa, haa e ngaynaaka. Taw eɗen njaadi e jamaanu gooto men kala ene waawani hoore mum, taw kadi ngannduɗaa waawa wontude miskiino. Sabu holɗum? Ko cotta ko, ko aan remata ɗum. Ko cotta ko, ko aan liggoto ɗum. Kosam ɗam, ndema ka, awo ngo, eɗen geɗe kala. Ay, yalti koye leydi ma, yalti koye ma, kadi faati koye ma. Haa reɓa, yanoya e woɗɗe. Ɗum firti noon, musidɓe tedduɓe, alay sago paamen koye hete ko. Ngusten wiide eɗen ƴoƴi, nde tawno neɗɗo ƴoƴƴo haa ɓurti gala, kam heewinaade ngaska. Ɗum tagi noon, so ƴoyre yaadaani e pinal, nanata neɗɗo koye ngaska. So neɗɗo wii ne ƴoƴi haa ɓurti, taw ƴoƴre nde alda e pinal, alda e gandal, alda e jangde, o naatata koye peñol, peñol ngol, ay, o loggo toon walla o ɓitto toon, o ronka ɓittitaade, omo fiito becce ko pinɗo, omo fiito becce ko ƴoƴƴo, taw alaa ko nafatamo, nafatamo, nafata joom suudu makko, nafata ɓiiko, nafata galle makko, nafata rendo makko, nafata leydi makko, nafata leñol makko. Nafata en hannde o, ko gooto e men kala laɓɓina ɓernde mum hoolo. Mbaɗen société ji men laaɓɗi, laaɓtuɗi, baawɗi yaltinde en e caɗeele kame ɓiɓɓe men kala. Ngannden hannde eɗen teddi. Hono foti hannde sukaaɓe leñol ngol hannde ngoyata, mi maayi heege, joom suudam alaa saabunde ko mi maayɗo. Njiya sagata gosko desɗo rewɓe ɗiɗo, taw alaa hay dépasse, alaa hay ko soodi paɗe, alaa dépasse, alaa ko soodi paɗe. Oɗon nganndi kaalami ko? Ndeke firti holko ittata ɗum? Ittata ɗum ko enen e koye men ndaroɗen, ƴeewen haɓaade ɗum, hono oɗo société ngajjel addiri ni. Ni tan mbaawɗen yaltinirde koye men e caɗeele. Woto hoolo hoore ma haa jogoɗa magasin, mbiya oɗo magasin o bonata. Leyɗele ɗe po hannde faaɗi, gure ɗe paaɗi, ngaluuji ɗi pop hannde wonti e poosuuji. Ko wonno e leydi, wonno e maaje, wonno e daabeeje, wonti e poos, wonɗo yettoto ko an ittata e poos ma ñammina daabeji ma. Wonɗo yettoto ko an ittata e poos maɗa, beele mbawa sodde mbaruji ma, ma e gonati nafdema. Wonɗo yettoto leydi ndi natti nafdema ko an ittata somoyo. Ɗum noon ken jibinoɓe, ken resoɓe, noon mbaɗen yidde rewɓe, ken resoɓe. Noon rewɓe ɓen ɓe mbayi yidde men, ken jibinoɓe. Firti ke en resoɓe, ke en jibinoɓe. Gitten wiide ngalu ma taw ko en mahi kuɓeje. Kuɓeje ñalletake, mbaaletake. Alay saago e leyɗele men ɗe ɗe golle. Alay saago maaje ɗe golle. Alay saago jawdi narindi wanne fermaji mawɗi. Wargoji ɗi gusto, ƴiƴam ɗam usto. En tampi, en maayi, beele Allah subhanahu wa taala walla en. Musidɓam tedduɓe, so ɓuuɗal yurmede feri feeñe windere, fen jey ɓatake amde, ɓatake men hande ko sifa gandal, nimsi jangani, janginani, mbetomo gonɗi ko onon ñawata. Yo jam Allah ñallanen musidɓam tedduɓe.